السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تقال يتودي الله بجو غوتو بولدو مو أندوتاكو إي أدونا أندوتاكو إي لاكرا مو أدن مم على أدن واتن مم على واتن على ندر على بوال على دو على لس غديدو مو حيدر أداكي باتنديدو مو حيدر واتن داكي بيانجو مو حيدر بيان داني شوديدو مو حيدر سوداكي jamirɗo en en jangto nemaji Allah waɗan en caggal julde e nulaɗo Allah Muhammadu Abdullahi ɗi Abdullahi yurmede Allah mo ganduɗa sonno wonano kañum haydara jomiraɗo tagata on Muhammadu kiɗo Allah mo ganduɗa kala mo ina yetto e hadara Allah ma rewa e mum juula e mum yiɗa ɗum on biɗo waliyaɓe ko kañumen donti annabaɓe tagal yettude giɗo men jarnowo en pewnowo en e lawol Allah jettinowo en hen uddu mawɗo gandaɗo cuuɗaɗo mawɗo waliyaɓe timmode mumen hono Mawlana Cheikh Ahmad Tijani radiallahu anhu biɗo sinno waliyaɓe mawɓe ɓe ina illitano e ko Allah hokkimi ko e ɓural moɓe goyanno guite mabɓe cam cam ɓe mbiya Allah minen kay ndega haydara a hokkani men tagal yettude ceerno men tugnorgal men ƴoñorde men giɗo men ngabbinowo en e Allah jarnowo en kasuji gandal alliyen kewal lomtiɗo Seeku Tijjani e wellet mo ala lomto hono alhaji Ibrahima ɓi alhaji Abdoullahi Niass biɗo kala garɗo e am andata Allah so mawɗo so suka so debbo so gorko so lamɗo so lamaɗo so dimo so dimajo kala jirtiɗo ɗo andata Allah eɗen jogui weltare mawde e coftal mawgal gam yidde filde ngol ɗo lefol tawa kolliten hen ko hunde e gurdam ceerno men jinnaɗo men tugnorgal men jettinɗo en Allah jettinɗo en e niɓɓere addi en e lewlawal no ceerno men alhaji Abdoullahi Dia خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم يا سيك المربي شيخ المربي سيك سلو خليفة أحمد التجاني قبل القبل عزل العزلي فكروا يلا ونسر لا إله إلا الله ولا شيء غيره تاينون lefol ngol min mbaɗi ɗum ko e tugnade e jewte e jogo e jewte ɗe min mbaddino e ceerno e hoore mum ɗe min mbaddino e anduɓe mum hunde e almuɓe makko e giƴiraɓe makko e yontidaɓe makko goten foof haalnimini e makko ko goɗɗo o haalani min ndendini ɗum noon min e Amadou Moussa Gayde min ndendini ɗum min mbaɗi ɗum deftere amin gayni joni noon deftere nde amin jiiɗi kadi wattude ɗum lefol taw oɗon jiya ɗum oɗon nana kadi ko haalte ceerno Abdoullahi Dia so neɗɗo wi ina haala gurdam mum wawa haaldude foof jubbat hen tan heddi gon noon ko haaloro e makko ko e heewi ko haaloro e makko ko seeɗa ko haalata ko haalata ko haalto ko kadi gasa ceerno Abdoullahi Dia o jibina ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e nogas e jeenayyi to Ɓogge jinnaɗo makko gorko o wiyete ko ceerno Hammadi Baba Samba Maloum Dia ko gando nana nasararanke mawɗo gandaɗo e nokku halayɓe foof e diwan o foof jinnaɗo makko debbo o wiyete ko Kajji Moussa Kajji ko lammo bammakko wimo ko Mamadou Hammadi ko ceerno Abdoullahi Dia bammakko innirimo ko Mamadou immo ko wimo ko Moukhtar Kajji ko koddiɗo mabɓe noon
ina wiye Jaddel Penda ko on innirimo joom galle mum ina wiye Abdallahi sabu korsa e yidde ɗum ko ɗum addi Abdallahi o kawre makko ina fof on sal gono mo rewo wiye Abdallahi eyi mérite Jaddel dañde mo ɓiɗɗo wiye guuro maayi ko wiñam to resama ƴettamo noon kanko ceerno ko Jaddel ƴettamo kanko ceerno Abdallahi wiyamo Abdallahi Bamou Gour Abdallahi Bamou Gour sukaɓe mbatti wiide Abdallahi Babou Mar kum anda inde bamma ko yoramo ande ko Abdallahi e winde mum ne waɗimo Abdallahi ɗum o yaari service ni noon woni inde nde notiri service haw jippirima han kadi o naate jaɓɓi ɗeɗo ɗo woni changé inde makko no fof dossier makko ati galle mo ceerno o yalti o ko galle mawɗo e nder Fouta ko galle ɓe jajaɓe Hammat Bare ɗum lolliri noon e nokku Alayɓe ko jajaɓe Demba holko addi inde jajaɓe Demba de addi ɗum ko kamɓe jajaɓe mawɓe nden yeehi haaɓe tollima wona duuɓi ɓe guitti ɓesgu mabɓe ɓe kalfini jeyaɗo mabɓe goto hoolaɗo mabɓe tinniɗo e ɓesgu go ɓesgu ɓe kalfinimo sukaɓe ɓe o reeniɓe nden ka timmuka hay goto ɓattata koɓe kala mbiɗo ne ɓattoɓe ni walla mbiɗo ne waɗe sukaɓe ɓe ko fewani wiyete ko ndenta rento ko jajaɓe Demba ardema ɗum addi jajaɓe Demba o galle ceerno en o galle ko galle jangde galle gandal galle lasrayen kagal on jamanu ko ɗum ɓe ɓuuri yarude ko ɗum ɓe ɓuuri wade liggorade holko adduno ɗum ko zamanu kewɗo oñare ko zamanu kewɗo toñangue ko jamanu mo ganduɗa ɓurɗo doole foof ina hutoro doole mum e heddiɓe ɓe kala lohɗo kala mo ala doole yaɓɓe taw ala fof ɗo wullirto ɗum addi kamɓe ɓe kutori lasrari o tigui rigui ɓe luggiɗini hen ɓe mbawi ɗum mbawka ceekka aada ha ɓe batti yaltinde hen ni gueɗe kawniɗe ɓe kalnata ko ceerno Abdallahi Dia yeehi haw dañi duuɓi jeegom e on nder oɗo galle mo cifiɗen galle gandal bamo ko ina jangguina payitaji ina heewi noon kala koɓe janggi kamɓe sukaɓe ɓe taw konko ni o suwa nadde jangde so heeɗima o huño koɓe janggata haqqillaji noon hucci e makko ɓe mbi woni woodi haaluji kalaɗi hen ɓe mbiya ɗum noon horo nadde jangde joni ɗon bamoko kañum adi windandemo Ba hirande 1937 hirande amo ko nden hirande bamoko neldimo cikkitte to ceerno Abou Mamadou Siley ko jiggejo lopel najo tanira mabɓe jiidi e baba hade makko yaade tawtoyde toon mawniko ceerno Amadou Hammadi gandiraɗo ceerno Amadou Magna hade makko yaade toon konko ceerno tawi o naarino on mbiɗen ɓurano e junggo bam makko ha o dañi e mum hiji wondi toon e wondi on ceerno gila hirande ujunere temedde jeenayyi e capantere jeeɗiɗi ha hirande ujunere temedde jeenayyi e capantere jeenayyi walla capannayyi hawre guerre mondial are hakkude leyɗen tubakoɓe innire nde fuɗɗima nde wonno noon ceernajo o ko soldat ɓoyɗo won noon luttita e haare yaade fellode guerre ceernajo yeehi konko ceerno noon ceerno joguinoɗo ɓe yeehi konko ceerno Abdoulaye Dia o hedditiɗo on e mawniko Amadou Hammadi Ba o wondi mum ha hedde hirande ujunere e temedde jeenayyi e capannayyi e jeegom o yiiɗi hankkadi ummade ɗon faade e nokku goɗɗo ɓurɗo ɗon seeɗa yaajde janggugol ɓurano ko nden kanko e musidɗo makko Amadou Umma yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum ɓe jeehi Madina jaaciɓe tawi on saaha ceerno Bocara Jiggo bakawnajo ina janggina toon sukaɓe hewɓe e sukaɓe halayɓe ɓe gondi e mum ɗon hitande timmude ɓe duttiti cikkitte to ceerno Amadou Hammadi janggoyde fiqhu gandal sharia ɓe gondi e mum ɗon lebbi jonɗi caggal ɗum ɓe garti ɓogge e on saaha noon tawi ko jinnaɗo makko konko ceerno yalti nokku hedde nokku Casamance walla nokku hedde Kaolack en taw yehi fayi hedde toon konko ceerno noon kala jolal waalo ɓe gartat ɓe liggono jinnaɗo mabɓe debbo o ha daña wuura
cittoroɓe janggo hen ko noon tan ɓe goori ha e hirande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi konko ceerno o fayi likseba to ceerno Aliou Samba Beydi Coynajo ɓurɗo andirede Aliou Beydi Coy o wondi e mum ɗon kanko e Amadou Cillel e Aliou Babayel en fodde lebbi guila ceeɗu ha ndungu caggal ɗum ɓe payi jaaɗol ceerno mabɓe ina saato e ceerno Hamedou kamɓene aɓe caato e mum ɓe goni toon ha hirande ujunere temedde jeenayyi e capannayyi e jeeɗiɗi 1947 daari gasde o arti ɓogge gam jolde waalo caggal ɗum o fayi élève jokkoyde jangde makko to ceerno capare goto dawal yanke ina wiye Sidi Ul Wakf yo Allah yurmo ɗum yaafo o woni toon fodde hirande e lewru janvier hirande ujunere temedde jeenayyi e capannayyi e jeetati o arti e ɓogge o woni ɗon fodde dumunna o ruttiti kadi élève to Sidi ha ñande 3 décembre hirande ujunere temedde jeenayyi e capannayyi e jeetati o arti ɓogge kanko ceerno Abdoulaye Dia natgol makko e l'armée coloniale holko addi ceerno nadde e l'armée coloniale e ɗin duuɓi pelle haaleyɓe ina juɓɓi no feewi nde o arti ɓogge nde sukaɓe ɓe ina jokkodiri no feewi ko ɗofte e ballodiral fedde mabɓe kamɓe ceerno en lollirno ko fedde baafal Allah e mabɓe labde deedi e wawde golle kala ɗo ɓe gaari yimɓe beltoto kala ɗo ɓe keeɗi fewat yuɓɓat timmi jeehi yimɓe jogii ɗofte bisiraɓe walla mo sennade walla jiyaɓe o sennade fedde deftere walla ko nanñiɗo ala noon nana fedde deftere ndeman ngesa mum somin jeehi komin fof ɓuri wawde goto men ƴetto oto banggue keto ko mbiyanno min tan ko jama to ko fedde bafal mbi Allah nan mbiyo min cikin kadi ɗum ɗon serna min tan ko Allah ceernowo serna min gotan fof ko rutto joomum wona ɗum tawɗon kadi Allah rutnimi gurnama men min gaari ha ɗo e sikken kadi firnde wawa hay goto tan yattirta caggal kala neɗɗo mo dawani walla mo notitaki e ɗofte baɗoje ɗe kuugal fawete e mum ko wayno hirsude nammir mum walla towtude tiba mum walla gueɗe baɗe noon ñande 13 décembre hitande ujunere e temedde jeenayyi e capannayyi e jeetati ɓe mbaɗi wicit gam ƴeftede e service militaire kanko e musidɗo makko Amadou Oumar ɓe binda hen e l'armée coloniale holko addanimo yindede e l'armée coloniale kanko e musidɗo makko Amadou Oumar ina jeeya eko wannoɓe ƴeftede e service militaire he tawi woni guiɗɗiɓe goto mo dawani ɓe jippi ɗum horeji mum mbi on waɗata ko fonno wadde ko kamɓene ɓe towtitibo on ɓe deƴƴine leydi ɓe kalmoya ƴeewa noon foɗɓe ardade nde feere nde yimɓe nayo e fedde nde poɗɗa mbiya ko kañumen potata ardade yo kuugal waɗe mumen nehe min jippi Amadou sali defande min gari min pirsitima bamum arti nden ari kalmimin e Abdoul Mam ɗum woni yindede min wisdi classe 47 e wisiro e ƴetta hen ko yimɓe nayo e feddami min Abdoulaye e Amadou e Daoudi Dia minen nayi cuɓa minen ɓurno mawde e fedde min nawi nde nayoɓe nawa to laamu kamɓe ɗiɗo koko ceerno Abdoulaye Dia e musidɗo makko Amadou Oumar ɓe nagga woni needi ndi noon ko waɗoyde service militaire e laamu colonial ɗum addanimo nadde e l'armée coloniale nden ɓe ƴeftama e l'armée coloniale he ɓe nawa Podor fodde balɗe 15 ɓe ɓendi Ndar e laana ene wiye Bouflère ɓe jottoyi Dakar banggo ñande 2 lewru janvier hirande ujunere e temedde jeenayyi e capannayyi e jeenayyi 1949 ɓe goni Dakar fodde lebbi 6 taƴa e mabɓe kadi ko fotɓe yaade Maroc waɗude hon kadi formation kanko o jeeya e ɓen noon ɓen fotɓe yaade Maroc ɓe gummi Dakar ñande 7 lewru
juillet ina ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeenayi ɓe payi Casablanca to Maroc ɓe goni ɗon duuɓi ɗiɗi e lebbi jeegom omo woni Maroc hakkude wuri ene mbiye Tawret o woni ɗon lebbi jeegom o woni Fas hitande o woni Wujda hitande nde wonno haade makko yaade toon noon tawi ko nangi lawol Cheikh Tidiane radiallahu anhu o ñaagui mawɗo makko fektede Fas beela mo ɓatto rawde Cheikh Tidiane radiallahu anhu ha o wawa juurade ɗum no yiɗiri ni o jaɓana ɗum ɗon kadi mawɗo makko o liyetna Abdourahima wiyete on wellirimo omo wirdoya omo juuroyo nde yiɗi eno yiɗiri fof to rawde Cheikh Tidiane ɗo o dañi e l'armée colonial martaba towɗo e on saaha o yeehi haw dañi hen grade biyete caporal ko hunde nde weeɓani hebde e on saaha saabu tinnare makko e darde makko e nder l'armée colonial he tama ɗo yi sarade ɗo ɗum duuɓi tati o heeɓi e nder duuɓi tati he ko gangue siiɗo fotanno gangue siiɗo gonɗo hen duuɓi ko fotanno hebde heɓani kanko o waɗi heeɓi hen duuɓi tati ndeno arti sara wi ammentini guu makko woni tan koye jangde duttugol makko e jangde nde o woni toon haw arti konko ceerno o ummiri o service makko militaire gassi o arti o jooɗi hitande ɗo ɓogge ɗo caggal ɗum o ƴefti lawol ɗangal konko e musidɗo makko ceerno Alim Tulla e Amadou Oumma ɓe payi kayheyɗi to duɗal ceerno Amadou Nene Ba gam yidde jokkoyde jangde nde o ari ɗo duɗal ceerno Amadou Nene ɗo o tawi o yiidi gandal wiyetegal fiɓɓugo ngal fof woni gandal sérieux ngal so o ari duɗal he noon kanko o ñaltoyta Allah e himme makko e coftal makko e yiddemo jangde ko wonata ɗon ko hettade janggoɓe ɓe guila lakdari woni ɗo fuɗɗorte sérieux ɗo ha saani woni deftere towde wonde dow mum e nder gandal fiɓu he fodde lebbi tati ko noon o woori hawari noon waalo yalti musidɓe makko ɓe o yaadinoɓe kolliri yidde artude ɓogge kanko on o heddi kay heeɗi galle ñaatiga makko fodde lewru omo fiitana almuɓe ɓe bindande mumen beele aɓe ɓeydo tabidde e jangde he nden o ummima tima kay heeɗi o arti ɓogge e on saaha noon o ɓogge ɗo bawɗo figu woni gandal sérieux ngal ala e nokku he foof so wona ceerno Bocar Ayssi to tulde Dubaw on noon ine jogui almuɓɓe ɓe janginta e on saaha konko ceerno Abdallahi o ƴeewi so o wi omo waɗa duɗal makko banggue ma wonno yiira ɗum noon addinimo natoyde e duɗal ceerno Bocar o yante duɗal he mo wallodira ceerno aɓe jangi o woni duɗal he o heeɓi darsuji mabɓe omo jangi nde ceerno ari ngal ɗon duɗal sabu himmi makko e coftal makko e wawdemo gandal ngal o wayli duɗal ngal tigui rigui no janguinirte ni e weeli yimɓeɓe ene weeli almuɓeɓe no fewi ɗum sakti e Fouta o foof yimɓe batti ummade banggueji ɗi foof ina gara e janngude e duɗal ngal e jokkude ɗon gandal jamma e ñalawma koɓe janggoɓe darde ala foftere ala o noon o woniri ha woni duuɓi ɗiɗi e lebbi ɗiɗi duɗal ngal yaaji no feewi gandal ɓamti o ñalla jangguinde ganduɗa to ceerno Bocar ndaw woni to ganduɗa fodde duuɓi nde o ari ɗon nde tawi almuɓe ɓe no tagi min fota joguide gandal am ɗo haaji joni noon ndeno ari e nder ko woni ɗon o jangguini on ganduɗa fodde temedere almuɓe ina nuusiti e wawdemo jangguinde e Allah newnanimo hen almuɓe nuusiti hen ha heewi ko ɗon noon ceerno Abdallahi Dia watti ƴewtidade hol nafoore jangde miijoji luggi batti jolde e haqqille makko ngam yidde andude holko woni dow jangde kam o jangi o heeɓi ko heɓerno o andi ko anderno e sariya ko anderno e defte fof o jangi joni noon o ɗomɗi yidde andude holko woni dow jangde tawa ina yetto e ɓernde wayla ɗum e on saaha omo jogui sehil makko ina wiye Mamadou Alhaji gandiraɗo Gaadi
yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum. On to banggue fiɓune o gando tigui rigui kono wonko mankirano seeɗa. ceerno ne to banggue nahwu woni celluka arab ene mankira hunde te goto ɓe fof ko mankira ko goɗɗo o ene andi ɗum ɓe gone wassodirde ɓe goni goto fof ne jangguini goɗɗo o. ha waɗi saaha goto ceerno noddimo ene namdomo aɓe jewta. ceerno wimo min de mbeɗa yiɗi namdadema hunde. o wimo hol ɗum? o wimo jangde kam holko nafata. o wimo neɗɗo ina namdo holko jangde nafata. ceerno wimo waɗi kam namdadema ɗum ko gila ɓammi jangude ha joni haydara ɗum battinani e ɓerdam, saabu eɗen juula tan eɗen koora kono ɓerdam nde koɗo wonnoɗo tan woni kono wanoni hen wayi. konko musidɗo makko o heeɓi heewi yi ko kalɗa ko de ene woodi, saabu yimɓe foof ina mbaya noon. ceerno wimo ɗum noon eɗen poti raɓɓiɗinade e jangde he, jehen e jiiloyɗen cafrowo ɓerɗe. jiiloɗen ko e nafa ɓerɗe, saabu e defte eɗen jeeya hen way baynugol ne woodi. ɓe kawri ɗum ina woodi, ɓe baynodiri goto ɓe foof adani goɗɗo o so yiiri ko ɗum ɗon ma haalan musidɗo mum o. e on saaha noon tawi ko ceerno Mamadou Alhaji ina foti yaadude e sandaji mum faade siwre. ceerno Abdoulaye kañum jokki janginde ɗuɗal to jangintinoto kono tawi waɗa o ina ɗon holko jangde nafata e neɗɗo. bakkar wadde astahfirullah walla gollal moƴƴal ene mumtan bakkar wonde noon ko iwde tan mumtata. nden ɗin miijoji keewi e makko. o felliti wadde listikar, o sandaji kewno wadde e deftere alqur'an. o salligini o hocci deftere kamilu tawi omo hucciti funnangue. o moɓɓi guite makko o hippiti deftere nde o hawri e ya ayyuhan nabiyyu taqillah. firtata e pulaar e hema annabi hul Allah. o hippi deftere nde o wi ɗum de ko hunde mawde. annabi nodde kañum fof e wonde annabi kadi wiye yo hul Allah, ɗum wonko tindin. o ummi ɗon o fayi ɓogge less o ƴaŋi galle Alassane Baro musidɗo makko, kono o tawani ɗum ɗon. o tawi dow tabal mum deftere hadis ina hen, o hoccide o anni makko mo annino nane o yidde wadde listigara nde. o hawri e hadis salil ulamaa wa khalidil hukamaa wa ashabil kubaraa. firta ko namdo anduɓe jillodir e ñeeñuɓe wondino e mawɓe. o rentini o juɓɓi deftere nde o rendi noon hadis o e haqqille makko e alquran o. hadis o e alquran o o tappodir ɗum. o andi ɗum ɗo de firti ko yiiloye Allah, jonde Allah ma kadi yiiloye Allah. naatgol makko e fayde Cheikh Tidiane radiallahu anhu. ndeɓe tarbiya ha o gayni dille kewɗe noon mbaɗi e nokku he fof. e on saaha yoga e seeranɓe wonnoɓe e nder Fuuta fof mbaddi adel ɗo ɓogge ɗo. ceerno mawɗo fof gonnoɗo e leydi he ari ɗon e wuuro he. goto hen fof ina ari rendinde almuɓe mum, saabu rentinde ɗumen e ko wiyete ko. e on saaha fayde Cheikh Tidiane ko hunde tumarankewum e nder leydi he e diwan o. yimɓe ene kullu ene ndentini. nden ɓe nani noon ceerno Abdoulaye waɗi tarbiya, dille keewi, zicre o heewi, Allah Allah o heewi e nder ɓogge. sernaɓe fof noon gari ɗon, sernaɓe fof heeɓe gari ɗon ngam yirde dartinde ɗum noon. woto hen fof kadi so ari ma noddumo namdodira e makko. woto hen fof ari ma noddumo ɓe jooɗo ɗo ɓe kalda. kono ala hen fof noon dañƴo ittudemo ko woni e dow mum ko. almuɓe ɓe jangguitinoɓe pecci. won hen natti arde janggude e makko, won hen garata ko jamma haade jiyade, won hen tawi nani Allah Allah en ɗo ko felloyteɓe, ɗum ɓaddan ɗumen woɗɗade jalti nokku o haade nawrede hen. tawi ceernaji mawɗo ari ɗon wi wonde so yeehi ma artuɗo en affaire goɗɗo, ma nelduɗo en avion ngaji garanaɓe kamɓe Allah Allah en ɓe nawe ɓe pelloye. ko ngol noon yaaji e Fuuta, te on ko kala on so haali haala mum nene yimɓeɓe kuuli, yimɓe foof kuuli.
haade ɗum ɗon nawar ɗumen ɗum woni almuɓe jangannoɓe ceerno ɓe wooti hen dogi nden ɗum yaaji han kadi ɗum yiɗi ɗon fewi innaɗalle ɗe ɗum ni han kadi haalalle ko ɗum ni han kadi ɗum nden ceerno Mountaga addi koko alhaji Seydounoulahi ndeno ariɗo o addimi hanko ɗum noon kadi yimɓe ko manam gari han kadi kadi mbiya gadde han kadi mbiyama armi yaltinde min han kadi tawa kadi nanade mi mbiya Allah en mbaɗeni maɓɓe naweɓe hono sappo ko en mbaɗirno min ko noon beddoye dam ɓe nawe ha caggal jeeki ɓe joole walla ɓe mbare walla hen goto walla ɗiɗo mbare kamɓe ko yimɓe hen ɗum tan yaltinde Oumar Tall haalino ɗum ha kalmimo to gendarmerie caggal ɗum o nodda waɗi ha noon e nda woni noon ceerno Oumar yiɗi haalde haala e wamro hoore tawa nanta nde woni kankone kadi ala hen fof ko nanta ko on haalno fof ne kadi o fettiri ɓe nder ɗumnaji mo kadi tawi wona hono noon hono adan kam ɓe jiiɗino affaire tawi wonde wonde tawi ko lollini ɗum ko fof ko kanko ɓe jiiɗino sokademo kono noon donc ɗinoki gasnti ɗum wonde no kadi min nawi ɗo ɗata mbi ala seynute ɗum haali ɓe hakkude haalaɓe fof so yettima ɗata nomin garani ɗo min mbaɗoyima almuɓe Hamdulillah mbaɗo noon wala seyntude ɗo ha hankadi ari hankadi ɓurtude seeɗa wiide ɓurtude seeɗa ɓe jeeɓi kamɓe so min to wana brigade mawɗo gendarmerie gonnon ɗo ɓe mbi ɗum wonde ganduɗa hen yimɓe men ɗo ene jooɗi wonko gaddi mbimi ɗa hen ene mbiya Allah min nabbi kaluuɗa tawi men ɗo ene jooɗi ene wayno hankadi ko haalaji ko yettude tan ko yaltude ɗuminaji kono alno brigade mbiɗi ceerno haalde muɗum en namdo on demin nani oɗon wiyato waɗa Allah oɗon mbiyanno ko oɗon mbiya Allah ɗum mawɓe ngari ɗo ni julitima jomumenɗa ɓen arɗumen jeyɗi oɗon kadi men wirdude oɗon kadi men juurde ɗum min jiɗi ko goko ɗum kono ceerno weelani min daw ko ɗum min gandi ko ɗum woni ɗum wona sukaɓe on mawɓe ko wawi haalede tan fof ko wona ko majjere ceerno Abdoulaye ko birtannoɗo laawol Tidiani guila o suwa nadde e fayda Cheikh Tidiani en hokkimo wirdu o ko Alpha Demba Sy ko lycée banajo hitande 1956 e on saaha kanko goto nangui wirdu e guiƴƴuko en o yadannoɓe hono fedde bafalen so ɓe gummino dingiral noon o yahat jama konko ceerno o yahat jama o wirdoyde so ummima dingiral omo janggoyto duuɓi makko to kadi ko woni dingiral ko daɗanimo o daɗaɓoy ngo jangdi ga o daɗaɓoto dingiral to ko noon tan ceerno o woori koye tan buyel orte so artini min gondi jamma ñalawma wona jola noon han kadi yidde janngude haqiqa e nder on waktu so yeehi ha naagi muusi compagnie amen o fof min jahat ndergo min kela min ɗoofa tugaji min gadda min mbaɗa e jeygol kanko jooɗoɗon mo jangga min fokkitan fa nder wuro ni min jeeri min wiya o mata ko kanga ɗa nara jeen ala hay kanko ko jangde tan gila on saha tan haqqille mum ko gandal e jangde hay so min jeehi min ɗa en dingiral no sukaɓe nden mbaɗanno ni
kañum fof ko toon kawranno en mbaɗa caakaji walla cippiro en mbaɗa gueɗe goɗɗe tan sukaaɓe taa konko kon jannga kam kono ndo gasni fof o tawata min toon kadi dingal to min gonta toon ɗum kanko jamma fof tan jamma fof ndo joofni fof o lelata ko ala mo wara o tawa min toon komin pijanno fof kam kadi o naata so caaka o naata heen so ari jama mawɓe jamaɓe gona e ɓittude ina kaɗamo nadde e sappeji he ina mbiya koɓe sukaɓe ɓe naata e sappeji he woni e guiƴuki en tawi cuwa nanngude e wirdu tolnoma e kalasal jama gona e jalde ene mbiyamo so a rentaki ɓe mawɓe ma nayi kawe kono ɗum haɗanimo jokkude wirdu makko e nanngudemo e lawol Cheikh Tidiane ha o dañi hen ko dañi ko foof ko ceerno Bocara hokkimo seedantagal taqdim ɗum firti ko yamirore yo wattu hokkude lawol ngol kala garɗo ene sohli lawol ngol omo tarbin omo hokka ɗum lawol ngol ɗum ko adi nde o waɗata tarbiya adi nanngude e makko wirdu ko Sam Famatel e Moussa Dieynabel e Aissata Souleymane joom suudu mawni kanko adini hokkude wirdu mbeɗa yetta Allah te on ɗon saha ala gadiɗo mi anani dokkal makko e am wirdu weltare ene hen gila e on ɗon saha nde Allah waddi min omo woni ceerno mbeɗa woni almudu makko mi jiima e makko tan ko yitere moƴƴere yitere kanko kadi wakkimi wirdu o andinimi Allah layne naɗum no tawi ko Tidiane e juuɗe makko eɗen jetta hen Allah eɗen jettamo noon eɗen duwanomo noon yo Allah junnu balɗe makko moƴƴina battane makko taggal nde o waɗi tarbiya nde woodi ñaaguiɓe mo yo hokku ɗumen wirdu o sali hokkude ɗumen wi o suwa hebde yamirore taw ɓe mbimo ko an hokki kaari en e kaari en mbiya a suwa hebde yamirore o yiɓe nden toon yamirore camnen adan nde dulendu mawndu wonde jeygol ari duppi ɗum weeɗi ɗum yeehi nden yamirore nattimode ɗon ɗum foti yamirore ummorinde e ceerno Abdoulaye Sakho e nde hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyi e jeegom en 1956 o ari o wayni ceerno Abdoulaye Sakho tarbinnomo o Abdoulaye Sakho radiallahu anhu o wayni ɗum yidde jokkoyde alluwal alqur'ana e eelege o dawi subaka o fayi eelege nde o yano ha takkosan yoni Hamdou Saloum gadiɗo nanngude e ceerno Abdoulaye Sakho gadiɗo waɗi tarbiya e ceerno Abdoulaye Sakho ummi ɓogge nawanimo ismin taqdimo o woni yamirore tarbinde han kadi yamirore andinde yimɓe Allah ƴettinde ɗumen Allah nden yamirore ummorade e ceerno Abdoulaye Sakho on isnil mutlaq ƴettinde yimɓe Allah e on jamma caggal nde ɓe juuli gueeƴe to ɓe mbaɗanno wasifa ɗo yimɓe sappo e ɗiɗi nangi e makko e zicru tarbiya dille kewɗe mbaɗi toon eleji mum ko nden ceerno Aliou Dioum en ceerno Alassane Diop en e woɓɓe mbaɗi tarbiya haade e fayde Cheikh caggal ɗe dille pawiɗiɗi ceerno Abdoulaye Sakho windi lettere ɓettimo yo yaata Cheikh Ibrahima Niass to Kaolack radiallahu anhu jaagol makko to Madina Baye Niass Kaolack radiallahu anhu nde o yaata to Madina Baye nde ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyi e joyi o yaadi ko e Aliou Seyni Baro nden ɓe jettima galle jaatigue mabɓe ceerno Alhassane Déme radiallahu anhu on won jaarigue fuurankoɓe to Madina Baye Niass ceerno Alhassane Déme kañum newiɓe ha to Cheikh Ibrahima radiallahu anhu nden Cheikh Baye yimo onko ceerno Abdoullahi Dia hokkimo jungo Cheikh Baye yimo guila o ara Cheikh Baye yimo guila o ara nden Cheikh Baye yimo ene andimo hokkimo jungo haade hokkudemo jungo rewi inde makko yimo Abdoullahi Dia guila nden kala nde Cheikh Baye yimo ma rewa inde makko Abdoullahi Dia o woni ɗon e Madina he Madina Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu o woni ɗon lewru hewndu fayida no fewi joogi ɗon
Allah haaji e gandal e annoraji e sirruji caggal ɗum o ñaagui Cheikh Baye yamirore yaade Ziguinchor ngam salminoyde ba makko Bokose ina woni toon on ina jogui almuɓe kono ene jogui almuɓe heewɓe e wirdoɓe tijani kono kamɓe foof ɓe manki famde habaru Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu ɓe jewti hen ha ɓe jiitodiri almuɓe ɓe noon almuɓe on almuɓe bamako ɓe foof mbaɗi tarbiya ceerno waɗi ɗumen tarbiya tawi bamako tiyani hen haydara dille kadi kewɗe mbaɗi toon mawɗe dille ɗe mawni sernaɓe Fouta mawɓe ɓe kadi nani ɗum naati hen eti dartinde ɗum gummi ɗon kadi jeehi Casamance yidde kadi dartinde habaru ceerno Abdoulaye Dia ganduɗa habaru mum hay goto wawa dartinde ɗum fo Allah waɗi koye nder ɗum woodi e mabɓe nelaɗo toon ina rentina dental Fuutankoɓe ɓe fayde Cheikh Tidiane o ɓe mbiya almuɓe ɓe yo ndento yoɓe ndento ko wiyete yettade Allah ko gandi dawaɗi ɓe jarata ko gonɗi puccuɓe jarnete ɓe jeyata ko seyɗani aɓe kulɓina almuɓe ɓe aɓe goɗɗin ɗumen aɓe ndentini ɗumen tawi noon ko moƴƴere maire woni hen kamɓe nde ɓe gaari to Casamance to konko ceernajo Fuutanke janoto toon rentinode Fuutankoɓe o nden o ari o tawi toon almami mabɓe almami ɓen almami Fuutankoɓe mabɓe hoɓe noon ko Almudou Baye kono ko cuuɗiɗo ko baɗɗo tarbiya kono koko suuɗi ɗiɗa feñje ko on nantintuno kala ko ceernajo mawɗo haali o nantinano almuɓe ɓe mo yadde Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu nde o nantinte nde noon o jaɓani haalde e Baye ko boni o wi e nder ɗum yaha nantingol ngol joori o haaɓi o andi ɗum wawaɓe jokkade o wiɗe min de Alhaji Ibrahima o mo mbiya toon o min komi almudo makko wawa haalde makko gueɗe bonɗe ɗe kalton makko ɗe ete Abdoulaye Dia o mo kaɓa toon o ko min adimo e fayda he fodde duuɓi sappo e jeeɗiɗi kono serde min tan kanko o yiɗi ko yimɓe foof yo ɓalle min noon woɗɗum tan ko hooram kono noon ko woni ɗum ko ɗum tigi woni goon ceerno Abdoulaye Dia ummiti toon arti Madina Baye ina ardi e almami Fuutankoɓe o hollidiri on e Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass radiallahu anhu waddimo e ceerno Ali Cissé Babul Hadrati yamiri on yo hokkumo isnu tagdir caggal ɗum ceerno Abdoulaye haalani Baye ko kewi Casamance ko Baye wimo a wonno toon ha ɓooy tawi noon wannomo artude law ko Baye nde o yahata nde wayni nde winomo ko hoto lelto makko kettagol makko tafsiru alqur'ana e Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu ceerno Abdoulaye Dia mbiɗen o dañi hettade won e tafsiraji Baye wanno e ɗemgal wolof noon ɗumɗere temedde jeenayyi e capanɗe joyi e jeeɗiɗi ko hettima tafsiru alqur'ana e ɗemgal arab mo Cheikh Baye waɗanno sernaɓe safalɓe e dawajiyankoɓe e wonɓe ɗo e taniraɓe Mouhamadou Hafiz e woɓɓe gaddu lawol Cheikh Tidiane nder Mauritanie o ɓen heeɓe ko almuɓe Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu ɓe jokkima e Baye ɓe gari noon Baye ene waɗanaɓe tafsiru ceerno Abdoulaye Dia yante mabɓe ene hetto tafsiru koye arab o ƴelliti konko ceerno e won tafsiru no feewi o faami hen ko hay goto famani ha o watti saggidde sernaɓe safalɓe ɓe soɓe gari e reftade ɓe gari reftade ko konko wattinto reftade so reftima ɓe teski kala ɗo Baye haalno no Baye haaldirno ko noon o haaldirte ɗo Baye mosno o mosat ɗon ɗo Baye dirmino o dirmoto ɗon ɗo Baye arno deƴƴi so arno deƴƴata ɓe teski ɗum e deftegol makko he mbi ode o ko habaru mawɗo safaɓe mbatti wiidemo komo sajjila o woni magnato fon hakke noon o famiri tafsiru Cheikh Ibrahima Niass mo waɗi o woni ko mbiyeten hande magnato fon ko ɗum ɓe ñimirtanomo noon saaha ko ngal gondigal e Baye noon addanimo sedde e settade dendagal ko o jannguno e defte fiɗi e gande ɗe fof ceerno haade mo arde to Cheikh Baye no mbiɗen ni tawi ko o wawi gande ɗe fof gande figu ɗe fof defte ɗe fof o janggi o wawi kono noon ene waɗi konko waɗino heewide taw ko ene waɗi ñonkoroji ene waɗi gueɗe ñonkoro ko nde waɗi Cheikh Baye nde noon ɗum addani mo sebbe o setti
dendagal gandal ngal jogino e tuɓi ɓeydi labde ɓeydi welde ɓeydi famnade o ɓeydi kadi famde ɗum nden tafsir o gasi kaalaji gaddama ngam pilgol seedantagal kaalaji gadda almuɓe hettunoɓe tafsir ɓe ene piile alpha tafsir en won hen almuɓe ɓe mbawi fiilire jungo mum won hen ɓe o totti waɗɓe piili ɗumen won hen ɓe o duwi e kaalaji mumen piili koye mumen won hen ɓe o wakkini kaalaji mumen woni foof fadde ko heptini e mum Allah andi ko Cheikh Baye waɗiri ɗum ceerno Abdallahi noon ko Baye fiilirimo kaala juuɗe mum ɗiɗi barkinde ɗe ko kañum tigi nangi kaala o fiilimo ha waɗi fayida tawi noon ko almuɓe mawɓe e safalɓe ɓe ina jiɗno fiildemo ngam barkinorade goto e maɓɓe foof ene jiɗno fiilde ceerno Abdallahi Dia kono Baye ɓaaƴimo o faye mum fiilirimo jungo mum isi tappi e dow hoore e kellon tahon tokson ɗum kadi wonko joporo wonko firtata on kala noon mo ceerno Abdallahi Dia fiila on kala danejo mo jeeron joɗɗo wonko tigini ko heewi ko kala suufiyankagal ko kala gandal Allah ko kala kulol Allah ko kala tirka ka sekota ka tumara kala ka Barhama Abdullahi Niass fiili no heewide tirtowo ɗum ala en 57 ceerno nelani anduɓe Mauritanie fof ene waɗani ɗumen tafsir Qur'an e ɗemgal mumen ɗemgal lugal arabi e nder on ɗon tafsir ene wayno ko kanko gooto jilli hen ɓaleji tawi on saago ko kecci e nder tafsir o ko ceerno tafsiri haaɓe kalji ɗi eɓe ndentoya daktar rettade ɓeɓe ndeftoroɗo ɓe mbaɗata ko goto waramo wonde e nder makko e nder ɓoydema e makko e nder ɗum yontonde ari arte makko pour kanko yo reftu eno ƴetti e deftagol ɗo reftoroɗo ɗoɓe keɗimo ɗo dañi ko ɓe ceski e makko ɓe ceskima e makko gueɗe kala ɗo ceerno arno deƴƴi ɗo ari ɗon maw deƴƴi kala ɗo ceerno ari moosi ɗo ari ɗon maw moosi ɗo ceerno ari yirti ha yeeso ngo wayi so addi jewte kadi e nder tafsiraji kadi so tawi jali ko jala yaari noon wonti han kadi ɓe battimo battintoɗo rettade hakke andude ɓe ceskima e makko kanko ay hunde ɓoccitaki mo ceerno ɗum waɗi en jii ha tafsir o juuta oɗo sihiɗe mbeɗe ƴeewa ndemen jooɗi ceerno ne ɗoɓe jooɗi ɓe piileɗo mbeɗa andi Sharif Mouhamadou Wulnawi ene nder e makko ɗo jooɗi Misri ne jooɗi Mamadou Abdoulaye Diédhiou bane jooɗi Cheikhan ene jooɗi wono Hadi Wul Mawlid Fall ne jooɗi wol Pol bane jooɗi ɓeeɗo mawɓe yantude andude wonde e nder ɗum nde ceerno fiilata nde ɓeeɗo nayo kam mbeɗe teskiri ko ceerno jaggi fiili ɗumen nde ceerno fiilata ɓe nde mi yii Sharif Wulnawi o adi fiil rewni hen Misri ko rewni hen Mouhamadou Abdoulaye
han woni suka e nder ɓeeɗo o fiiri haajumul mawlud fall watti wonɓe so ngari on so haalnama inde mum o itta o totta o ko ɗo ɗum haalaji tafsir o itta kaala totta neɗɗo wiya ɗum yofi wooda garɗo so heeɓi kaala muɗum so ari ƴetta kaala o fawa e hoore son teskima e nder mawɓe almuɓe ceerno mawɓe ɓe ƴiya heen dollotoɗo kaala mum tan ta fiinoɗam ɓe heen o ƴetta o fawa e wala sa teskima ma yi bakkotoɗo kaala mum tan nayi on totirani ko noon tan jaggiri wiya wayno sukaaɓe so ngari so inde haalama imma o totti Sharif Mouhamadoullahi Fiilo walla o totta Ceehane goru noon ha inde Ceerno Abdallahi ko yidde teskinde e yidde tinnude holnde o woni ceerno almuba jegata nde kaari makko o yetti minen ko caggal min ngoni ko less tribune o ene ɗoowi ko kaalisi yimɓe ne jaaji ndeno noddama ceerno wiɗino junngo maɗa laawol acca noddi taw yetti te ɓeeɗo nayo jooɗiɓe ɓeɗe taƴi o kindam ɓeɗe hoddiri ɓeɗe anndi kamɓe ɓeeɗo goto hen fof hannde no wayi reedude makko ni ene wayi yiirdemo e ndeɓe deftoto ni goto hen fof ene teeɗono Allah ne wawi taw so kaala o ari so ceerno noon heɓri junngo mum so yettima ko kañum tottata yo fiilnu sabi ɗum ko teddungal manngal wonande ɗum ñande heen e ndeer moto no waddiri no wari haw yettima wawi haw badi ceerno koni o yetti ko kañum jaggi ɗiɗi jaggi jeɗeɗi fiilimo haa joofi ɗisi e hoore o yaaciri caggal hawo hersiɓe no moƴƴi o waɗi joofi caggal o tawi ceerno Abdallahi hokkiɗo o waɗi docteur o tawi galle ceerno salmi te ɗo waɗi cohti o haftiɗo ene ko ñande heen nanni ceerno ƴetti wi oɗo kaala o kaala hay gooto fiitata ɗum ɗo e hooram kaala maɗa tinta en faye e hooram nandu ɗum fof ko rewi feddi ɗo waɗi wiide ko ndeen tigi o waɗa ceerno almum ko woni sañi sorte seere kanko ceerno Abdoulaye o ceerno fiilinomo on kaala Cheikh Ibrahima fiilinomo kaala suufiyankaga ɗum waɗi o meeɗi jooɗade e jonde ganndo gooto mawɗo on ɗon jaɓata hay gooto fiilo kaala e jonde joni noon kanko ay o fiili kaala makko ko almuɗo o wi kaala o ɓe mbiɓe maƴimo ɓe mbimo wota fiilo kaala e yeeso ceerno o wi ko faamiran fiilade kaala e yeeso ceerno mbi ɗum waɗetade ɗo ko kanko tan jogii kaala o yo kaala mo Cheikh Ibrahima fiilin ala ɗum noon on ɗon kaala ɓe jeyimo ga haa ɓe jiggimo hunde kafeeje ceerno o e hoore mum o jaabi ɗum tawi ɗenno kam no wiiri filtetaake ni filtetaake e momtugol feccere filtetaake kadi e wiili ina haɗe e karafeeje liggey makko e laamu Mauritanie ceerno Abdallahi Dia fuɗɗori naatde e laamu Mauritanie ko jannginde arab e l'école aji to Kossy ɗi e hitaande ujunere e 1950 e jeenayi ceerno Abdallahi Dia nelda to Njaago e diwan Rosso ngam jannginde arab e l'école aji to Kossy ɗi fodde duuɓi ɗiɗi caggal ɗum o fayi Njorol won ɗon hitaande mo janngina o arti ɓoggee o janngini ɗum duuɓi ɗiɗi o
fekta kayeji o jangini ɗon fodde duuɓi 3 ko ɗon o faytira collège o dañ promotion o fay collège laamu Mauritanie caggal ɗum neldimo Cameroun sabu gandal makko e coftal makko e wawdemo arab لا لشيء ما أوجده ليربح منه nde o arti e hirande ɓuɓɓere e temedde jeenayi e capanɗe jeegom e jeegom o rutti collège kay heyɗi fodde duuɓi 4 caggal ɗum o artira collège ɓogge ili hirande ɓuɓɓere e temedde jeenayi e capanɗe jeegom 1970 ha 1982 o woni préfet Walata o woni préfet Boumdéji o woni Monguel o woni Tigijigi o teska hen e wawde golle moƴƴude golle o ɓamta hen o waɗa kadi cukku gouverneur to Nema ene teska e makko e nder ligguey makko he e nder laamu Mauritanie nunɗal jamaragal haalde gonga wasde ɗaminade e hay goto so wona e Allah e yidde miskineɓe e wallude ɗumen e yoltide hujjaji mumen o waɗi hen gueɗe kawnide ene mbawi wonde defte kewɗe na Abdoulaye Dia min wonji ko professeur min jangina collège Mabouya min gondi ko hakim worude min gondi min gandi bangam tumni e sufran habal tumni e nokkuji ɗi o rewnoɗi foof o huɓɓi hen fayde Cheikh Tidiane radiallahu anhu fayde yani hen alluɓe hewɓe e gandi hen Allah o holli hen yimɓe kabisaji kewɗi o andini hen yimɓe gandal sariya e suufiyankagal e ñeñal e pinal aduniyankewal hunde foof o andini hen yimɓe e nder hitande ɓuƴƴere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e ɗiɗi o ñaagui laamu ngu artirede collège ɓogge ngam rursitade e jangguinde ceerno yiɗi tan ko jangguinde o jaɓana o jokki jangguinde ha hitande ɓuƴƴere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e joyyi o heeɓi alteret jagol makko hajju ko hitande ɓuƴƴere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e ɗiɗi ceerno Abdoulaye Dia hajjoyi Makka o wangi e suudu Kaaba o dogi Safa e Marwa o werli kaaƴe Jamra o dari Arafa o yehi Madina o juurinore Allah sallllahu alayhi wa sallam e nder hijjore he o waddama hen golwole mantinde o hawri toon e yimɓe yeddoɓe e laabi suufiya o hawri toon e yimɓe wiyoɓe mawlud ko bida e wiyoɓe nuwaɗo Allah maayi yeehi gasi barkinirtaki jokkortaki kono goto hen fof mo nangodirno jaɓantumo hokkamo junggo yafnomo tubana Allah tubanamo ha watti soɓe coynimo omo ara omo juuro nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓe goona e yimɓe suufiyankore ene Majnun Leyla yimanno taw ceerno yimini ɗum ɗon kamɓe fof ɓe batti ɓe kuñi yimre nde ɓe batti reftude hen yimre nde noon nde wiyata amurru ala diyari Leyla uqabbilu zal jidara wa zal jidara wa ma hubbu diyari sharabna qalbi walakin hubbu man sakana diyara firtara ko Majnun Leyla ene wirtorno galleji Leyla so wirtima galleji ɗi o wona e ɓuucade ɓale ɗe ɓe mbiyamo an ka kangaɗo ala ko ɓuucatoɗa so wona ɓale o wi min wona yidde ɓale ɗe waɗimi ɓuucade ɓale ɗe ko koɗɗo e galle o waɗimi ɓuucade ɓale ɗe eyyi konko ne waɗatnoma minde jamɗe rawde nelaɗo o wona saabu jamɗe ko saabu nelaɗo sallllahu alih w sallam gonɗo ɗon o won hen garnoɓe tawi aɓe goni e wirdude wasir kato to Madina on wimo haram wimo ko mbaɗa koko haram ceerno nangi e waare makko jusimo woni e janggude e nofru makko jawhartul kamali o sani woppude waare nde ha woodi garɗo wimo woppu o mo nanguɗa e waare mum saabu o ko ganɗo e anduɓe Madina ceerno sali wi o kay ko fajiri wona ganɗo tawa amin juulanilaɗo sallallah alih w sallam mbiya ko haram ha juuri ceerno yurmimo woppimo waji ma ummi tan dogi ko ɗon ko noon o woniri toon ha o arti o fammini arabeɓe hewɓe diine l'islam e nder leydi Makka mukarrama he nder leydi Makka he o hawri toon yimɓe wiyannoɓe ko anduɓe tawi noon ndeke ganda haydara e o haalde mumen jomumen gandi nde kaymin haydara gandano o andini toon hewɓe ko gandano e nuraɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam
ɗalle makko. Ceerno Abdoulaye Dia ko neɗɗo coftuɗo no feewi, anduɓe ɗum fof ene gandiri mo coftal gila ko ɓoyi, kono o wona coftal ɗum jiluji no won e seerne ɓe mbaɗata ni gam yiloyade jawdi e juuɗe almumen walla yaade ene tourna ene jaaha banggueji fof. Ceerno wona jikku muɗum, ɓuuri teskede e ɗalle makko tan ko ɗo nodda wallude e diine l'islam, kala ɗo nodda o nototo e banggue diine, walla ɗalle makko teska hen to laamu neldimo e saaha nde woni nde sahibde altrande nde, to laamu neldimo fof o yeehi, walla ɗo nodda e islam fof o yeehi. O yillima e leydi Sénégal hen no feewi, ko wayno yaade e mawludaji Kaolack walla notoyade géruji so tawi o noddama e ko nandi hen. Ina taska e géruji he so haali yimɓe fof ɓeydoto e gandal, omo waajo hen sernaɓe e almuɓe e kuccu e Allah, omo saggita hen yimɓe caggi mumen fof e nder jewte ɗe o aadori e kala jonde makko biyeteɗe albabu maftuh. Ko wiyete albabu maftuh, damal ne udditini on kala joguiɗo saggere, kala joguiɗo namdal yo namdo. Ko noon ceerno woniri, ko nen ɗum woni jikku ceerno, ɗum ceerno andira. O heewide kala garɗo ɗo woddi e saggere yo haqqe yihi, ɗum noon firti konko ko jiɓɓe namdede no feewi. ha 10 heures janngo kala neɗɗo gonɗo ne wonde e saggere fof ene yaadi hen yo haqqe yillima noon leydi Cameroun hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e nayyi ha hitande ujunere e temedde jeegom hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e joyi wonto hitande. Tawi neldimo toon ko laamu Mauritanie gam jamguinoyde ɗemgal arab, o arti hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeegom. O yillima leydi Makka e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e 1982. en kalin ɗum joni. Tawi nawnomo toon ko hajjoyde to suudu Kaaba e juurade nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. O ruttitima leydi Maroc caggal service militaire, o yeehi toon e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeegom. Tawi ko e noddandu laamu Maroc gam hawridde e pottital tijjaniyankoɓe haali toon e nder anduɓe mawɓe haala kawnika e Cheikh Tidiane fof dañi ɓe fof kawa. O yillima leydi Faransa hitande ujunere walla ujunaji ɗi e tati gam nottoyade almuɓe baayi wonɓe toon e noddunoɓe. O woni toon lewru gueɗe kawni ɗi jiyama e jilluji makko e nder leydi Faransa he. Kala hen ɗo ari arara e diine l'islam ɓeydoto towde, cagge giwa fayde Tijjani ɓeydo. O waddi toon e Mouhamed Lamine Ibrahima Niass mawlud payodinɗo, o waɗi toon kirɗeli kewɗi e jewte makko gandaɗe ɗe. O ruttitima toon kadi e hitande ujunaji ɗiɗi e nayyi, o ruttitima Faransa. Nde o ari Paris gandal makko ko tubako adi andude Allah e jungo makko. Nde o yetti Paris tubako adi yettade Allah e jungo makko. Yiyama toon e kawisaji fayde Tijjani kawniɗi, neɗɗo wirdu, neɗɗo nanga wirdu e jonde wotere, daña ɗon patu timmina fof tawi ummaki ni. Ko ene ɓuuri 40 dañi toon andude Allah sababude barke Ceerno Abdoulaye Dia. Tindinoje makko e jikkuji makko, gurdam ceerno fof ko tindinoje, ko bindande, wonande joom hakkillaji en. Jikkuji makko fof ko moƴƴi labaɗi, ko o ceerno tarbiya nehowo, ko o ceerno tarqiya woni ngabbinowo, ko mamidou jarnowo, ko mursidu woni timminowo walla pewnowo o goɗɗo, ko ceerno taalim ko jangguinowo, ko haadi ila siradillahi ko pewno yimɓe e lawol Allah. ɗum holko firtata? ko jettino yimɓe Allah, andinowo Allah, hollawo Allah, ɓeydowo banjowo gande e annoraji Allah, leppinowo ɓerɗe, nawowo yimɓe, nawowo ɗumen e pewde e haɗa. ɗumen jikkuji ceerno, ɗum ko ceerno andiran. ina taska e Ceerno Abdoulaye Dia ko jangowo kat pat, ko bindowo mo daltinta, ko jangguinowo mo haɓata, ko tafsirowo alqur'ana e lewru korka, e ko wona korka fof ko tafsirowo.
ko coftanɗo kala ko faati e nafoore diine e moƴƴinde hakkunde yimɓe e Allah. Ko ceerno mo ɗaminaaki e almuudo haydara, so wonaa yo anndu haaju mum, yo huccu e Allah, yo hul Allah. Ko ceerno caliiɗo ceernagal pooɗantoɗo wonde almuudo baye timmuɗo, te ko almuudo baye timmuɗo. Cuɓe fof ceedimo almuudo baye fof en anndi ceerno Abdoullahi Dia ko ceerno almuudo baye timmuɗo mo hono mo woodani. Ko jankiniiɗo nde jiiɗamo fof cikkata ko joni o fuɗɗoto, konko fof e towde himɓe e towde gandal e magamo kono way towde fof e Allah no way towde magamo e Allah ni. Kala ɗo jiiɗa ceerno cikkata ko joni o fuɗɗoto, kanko fof e wonde ceernal mangal. Ceerno Abdoullahi Dia ko neɗɗo belɗo ƴiƴam, kewɗo mosoli, laaɓɗo yeeso, kaaraysiri, moƴƴo, laaɓɗo reedu, tedduɗo, jokkowo endam, dumtiɗo walla dumtinaɗo aduna, dumtiɗo aduna mo ala e aduna haaju. Aduna en fayi mum kañum doga aduna. Ene teska e ceerno Abdoullahi heewde himme, ko neɗɗo mo jaɓata pertude tamum hay seeɗa. Kala ɗo ceerno woni ko e nafata o woni, kala ɗo ceerno woni ko e waɗi fayida. O darani tan koko waɗi fayida, o jaɓata wonde e bolle puyɗe, o jaɓata wondude e bolle puyɗe en. Ene teska e makko yidde nuwaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, e yidde sarifaɓe. Kala nde sarif ari e dental ceerno Abdoullahi Dia mo wi yo haada e rendine sarif o totte. Ceerno en teska e mum yidde ɓesgu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e yidde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ko neɗɗo teddinɗo sarifaɓe dokkowo haada e ko noon o wayi e Seeku Tijjani e ɓesgu mum. Kala tanumo Cheikh Tijjani mo yi ko teddinɗo ɗum, ko mawnin ɗum, ko noon o wayi kadi e ɓesgu Baye radiallahu anhu, ko noon o wayi e taniraɓe Baye e kala ko jokki e Cheikh Baye, ko noon ceerno Abdoullahi Dia wayi mum. Ko daraniɗo khidma, ko daraniɗo khidma no feewi. Ene teska e makko teddinde liggade ngam e yidde tindinde wonde neɗɗo fotani wonde teddendi e dow yimɓe. Neɗɗo yo liggo daro tampa e warñede mum e ndin mbaadi. Ene teska e hattal makko wonde mo demowo mo tampata, so parcelle aji yonti mo softa hen no feewi ha o watti tindinde hen heediɓe makko holno mbaɗata ha keewa gawri, ha keewa maaro, kawisaji kewɗi jiyama e nder gese makko hen. Ene teska e makko kadi konko ceerno Abdoullahi Dia softandemo wanjitade gande, nangude kasetaji, wadde kasetaji gandal diine l'islam, fiilde leppi, omo haala hen, omo jaabo hen namde, omo nelda hen, omo sara banggueji foof, yidde kadi famminde yimɓeɓe fayde Cheikh Tidiane o e nder o Fuuta. So o yeehi Kaolack omo heewi sodde kadi photoje Cheikh Ibrahima, o suura, o ligga e sal makko, yo ɗum ko feññinde yidde mum e Cheikh Baye. Sa ari sal ceerno Abdoullahi Dia ko photoje Baye jeeyata guila dow ha less, ala fof ɗo yiya e saluji aɗum Baye mbaɗa noon. Ɗum tindini yiddemo e Baye ala fof mo foti hen. To Madina Baye to konko ceerno Abdoullahi Dia ko daraniɗo khidma no feewi, yiyama toon e makko tindinoje joɗɗe guila e ɗanngal fewde toon ha e gongol toon ngol. Ene teska e makko yidde ceerno makko tarbindamowo hono ceerno Abdoullahi Sakho, omo yiɗi ɗum gilli timmuɗi, gilli mawɗi, gila e gurdam mum ha joni ko e yamirore mum tan o yahata. Somo liggono ɗum o ala hen seesa, hay goto wawa fodde e makko e ligganade ceerno mum e yidde ɗum ko o lomti ceerno Abdoullahi Sakho ko ha ɗo o jooɗi ɗo. Omo jokki nden darde, omo teddini ɓesgu mum, omo fewni gardigu makko e gaynaka makko e almuɓe e ɓesgu ngu e hoddiɓe foof, julɓe foof ina ceedi ɗum. Ko haala ɗo e ceerno Abdoullahi Dia ko noon ko seeɗa, ko foti haalede e makko ko gasata, ko haalata ko e makko ko haalotako, haymo yiyani mbarodi nani dille mum, nani ummam mum. Ceerno Abdoullahi Dia ko malal malaɓe, waliyu Allah mawɗo, laaɓɗo, mo Baye muyni ha ɓenti ɗum e nder gande ɓurnino e nder gande ɗe hay goto wawa heptude. Cheikh Baye seedanimo wimo ko a joktu e jokli fayde Cheikh Tidiane radiallahu anhu, anta rukunan min arkanil faydati ya Cheikh Abdoullahi Dia. nden lawol gotol Cheikh Ba meeɗi yaade Fouta, wonno sababu lawol makko seeɗa alwol makko ko gaddam makko no wawi toon janiste ko ɓennude Fouta. o reeli ɓogge alwol makko ɗon e ceerno Abdoullahi Sakho, ummi ɓogge ari Kaolack waɗimo ko tarbi o waɗi ɗum gaddam, jooɗi ɓogge duuɓi 10
huccani mum ala almudo mbawi ari jippimo ɗon o waɗo mbawi namdimo oto tonni affaire fayde oɗo guila o ari duuɓi sappo le jangal non sona jom so ɗum ko mbawi wimo Cheikh Tidiane nan ɗo deƴƴiri luggere mini fi noppi ɗo huutu hay bis bu batam jogui Fouta dina xam ne Cheikh Tidiane dugg na Fouta kala nde konngol makko ya ummi ma Fouta anda Cheikh Tidiane naati Fouta ɗum ɗo Abdoulaye Sakho almuɗo e hoɗum ko on haali ɗum ɗo yiɗi mbawi gartu muɗomo Fouta wonani lebbi ɗiɗi Alassane Baro en Seyni Baro ngari ƴetti tarbiye Abdoulaye Sakho hawre on sa ceerno Abdoulaye Dia ne ƴetta militaire ne woni service koɓe guiñiɓiraɓe koɓe sinaɓe kamɓe ñañinta o yalti service o arti ɓe mbimo wonko tawɗa min ɓuuri dow wonko kewi caggal ma e laaɓi mo riiɗo ɓe jarogori wini ko heewi ceerno Abdoulaye Dia ɓe mbaddi jolle kew nde ɓe jowɗiɗi fof soɓe jeehe Qur'an e hadis ɓe dukoɓe tampa ɓe mbaɗa mo domine e haala soyoro ngo deƴƴa ɗum ne jeeyako koye ngalɗo gandal fala bu doona ɓeɗo ndiwi ha gandi kalde e Qur'an ko anda e hadis mo anda mo wona ɗum ceerno Abdoulaye Dia hoore mo wi kam ni ɗum woni sababu are ceerno Abdoulaye Sakho ɓe ƴetti travier ko ni faydo natiri ɓogge dille mi wiyaji Fouta min nden mi Fouta komo suka min nene wiya almuɓe nana ɓogge mbiya ne jiyallana kollal ceerno mabɓe woni Kawla on sa min juula nanen koɓe kala ɗum hawre Fouta foof no mbawi wino ni eyyi no wino ni ɗum ɗo waɗi e ɓogge ko daraniɗo nafoore tagore Allah nde ciɗɗo yimɓe fof male ceerno giron en dari ko pop yiɗi ko yimɓe fof yo male fof ha teyti noon e fuurankoɓe omo hiran ɗumen wiɗen ɗumen ndeɗo moƴƴere wasa fatorade ɗumen nde wonno omo tabbiti e ko woni e dow mum ko wona gonga haɗani gonga wonde gonga haɗani mo wonde ɗo wonɗo haɗani mo jokkude darde makko eɗen ñaago Allah moƴƴo o yo ɓoyno ɗo ceerno men o jakka balɗe mum o ɓeydan ɗum cellal e kisal e barke e annoraji ya barke ceerno Sakho e sirruji mum ya barke Baye Niass e Madina Baye e dingre mum ya barke Cheikh Tidiane e Madina Fass e annoraji mum ya barke nulaɗo Allah e Madinatul Munawwara e kawisa yo Allah jaaba duwawo men amin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا Allah